إن ربك جامع يبسط الرزق أمو يا نيان أرزقي لمن يشاء أمو هاجي يا نيان ويقدر أمو فانن كري مو هاني فانن إنه كانك الله كان أسيراني بعباده إجياء مكو خبيرا كو كمبتير بسيرا غندو دندر نو أندري بوالي ولا تقتلوه تنبري أولادكم ببمون خشية إملاق سبوه الدباسل وتوارد إيبور ماثو وانا بعد الجاهلية من بعد النونون يوغا الجاهلية كو بكانوا يقتلوا non banata khawf al faqr ene jattano biddum rewbe bara sabu hulde masala anane de basal wa ba'duhum khawf al aari wala hen kadi kuli bi ene kula gacce fa hasalan nahyu an zalika lima fihi min su'i dhanni billahi o wi alla non hadi bidum non sabu bande jikke to alla wa takhribi al aalami sabu kay ko yirbindi windernde o kullum min huma mazmumun du foko ko nyinganu majjani wana patte horo bare bibbe mon pour tan wonde sa jibini cikka maro hono no wiyete joni nimbe biata ni joni e sen jibini ko hewi en bawa nyamminde nyamminde ko Allah an ka daydo tan an ka jibin temedere biddo ko wondima hen an ka daydo wala taqtulu hoto bare awladakum sebe biyon chalode sebe biyon bar biddo mon tore ko mon bar jibinir gol chalode wala taqtulu awladakum hoto barde biddo mon hoto bare biddo mon khashiyata imlaqin sabuhul de basal allawina hanu minan narzuquhum minan garzigin tabbibe be ko iyyakum onone ko minan garzigin ta on onone mabbo minan garzigin ta inna qatala ngande koy warde be de kana lati ma khilan ko bakkar kabiran maud wala taqrabu zina o tamallade zina andi kay o wi ko hata arhen o wi an kay ya yetto o ko hata balla ballade de non ko yewti de joomu jewte chafde wala totto dum jungo dimba wala anani de uto diral en wala cocco diral balli en ko de do gede wiete ballade zina wa amma ko diko ko nyamu del wiete anani innahu ngande zina kana lati ma fahisatan ko ko boni wa sa'ana buni kadi sabilallahul allawi wala taqtulun nafsa oto barde pitali oto bare pitandu allatino dun haramallahu du allah harmini warede illa bil haqqi suwana e gon wa man usila madhluman kalama warata ko tonya fagada jalna min badani di walihi dono mako min badani dum sultanan dole e do bardo o an kone fala yasu fala yusrif oto burtin non fil gatri e warngo somo wartone ko bal yaktubi an yaktula ghayra qatilihi somo wara o wara goddo mo wana bar alli hoto wanno walla ko on warduno ko o wasa wardidu dum dum hoto wanno ko on warduno ko dum wartorte kadi to on tan kadi o wara gasi innahu sabu kanko kana walatima mansuran ko balla wala taqrabu hoto malla de malal yatimi jawdi al yatim illa billati sawanande hunde fiyana jawdi di ahsanu no burata mutirde kala no jawdi di ene mutira kada wawi wadirde non kono kala ko bonna seni kam rento taya bluga ha kanko miskino ha kanko masala al yatimu haw yetto asuddahu chagatago mako haw wana sagata haw yetto chagatago mako wa awfu bil ahdi kufne kumne adiji son gadundire Allah wala on gadundire yimbe innal ahda sabu adi kana lati mas'ulan ko namde sedo neddo wa awful kayla timmine betu idha kiltum satawi odon beta wazinu pc bil qistas e nundal al mustaqimi pochingal zalika allawini khairun mujure wa ahsanu buri mujide kali buri yode ta'wilan duttorgal allawi wala taqfu koto rewindo ma laysa laka bihi ilmun kala ko alanama e mudum gandal koto rewindo dum koto wimi yi tawa medan yid koto wimi nani tawa medan nande koto wimi bada andi tawa anda alli hore jabdum hore jab wiide mi yi tawa yiyani hore jab wiide mi nani tawa nanani hore jab wiide mi andi tawa anda sabu inna sam'a nan de biida anani de wal basara gite de biida a yiri de wal fuada bernde ne biida ada andiri de kullun de do gele ulaika de gele ka dendangal kullun dendangal ulaika de do gele kana latima mas'ulan ko de namde tede an huga ko wi o yi ko ko namde tede tawdo meeda yi ko wi o nani ko ko namde tede melo meedi dum nande ko wi o ma andi ko ko namde tede belo ma anduno dum non yo rent wi de mi nani
ta wanana wa namde terbi wala tamshi fil ardi sada ya haylidi he hoto ya hen marahan ada nyaaja hoto ya ada nyaaja de ada jeba cika ma taw an buri aduna fof alli hoto wanno sabu innaka na an lan takhriq al arda awa wa yulde leedi ndi ha keba to kattudi meedi sa jibini ala ko bawda hen walan tablugha al jibal a hebata kaaje de ne dulan jurgol sa towni mane kay a nyaaji ne kan a wawa hebde kaaje kan to bange togol dum non yaaru sesa kullu zalika de do gede pop kana lati masayyuhu bonande mudum inda rabbika to jome makruhan ko ko anya zalika dum do de mimma o ha ileka ko huune ne ganduda ene wahyi dum fewde ma rabbuka jome min al hikmati to bange wa'azuji wala taj'al hoto wa ma allahi wondude allah ilahan dewetedo akhara god sa wadi dum fatulqa beddeda fi jahannama e jahannam maluman ka nyinga do madhuran didda do yumede allah allah wi afa asfaakum belemi labanto on onon makkana be rabb anani afa asfaakum jeti labanto on rabbukum jomon bil banina bibbe warbe wattakhadha kanko jomon on ko jogito min al malaikati e malaikaji inasan bibbe rewbe oro bade non wiide on allah o allah jigi bibbe rewbe orok on do warbe onon kon daybe de innakum onon de lataquluna onon kala qawlan kongol aziman mangol allahi wala qad sarrafna wallahi min penniri fi hada alquran e odo qur'ana anani de liyadhakkaru bele yimbe be enen ba choro allahi wama yaziduhum kono qur'ana o beydani be illa nufuran o beydani be so wana dogde gagon ul wiibe law kana ma'ahu so tawi wondino e allah alihatan allah be kama ta quluna law kana ma'ahu alihatun illi kewde bidde alihatun allah be kama ta quluna no biroton ni so tawi allah be wadde ene gonduno e allah ko wana allah gandaado idan so dum tabitino wodi den laba tagaw allah be heddibe be mabbe dabbanno ila zil arshi fewde alla jeedo al arsi o mabbe dabbanne ma ko sabilan lawol honono lambe aduna badanno ni so tawi alla be wodde no gonno mabbe dabboytuno alla jeedo al arsi be mbaddum geer kono alla ko goto tan wona goddo alla subhanahu sanade wode ni alla wa ta'ala o mawni o towi o senima amma yaquluna kebe kalata uluwan togol kabiran mangol tusabbihu lahu ene senna wanande allah as-samawati asmanuji as-sab'u jeedidi wal ardu eleedele jeedidi wa man fihinna ko wane asmanuji e jeedere fof ene senna allah ko immi shay'in ala hunde yo hunde e ko taga ay aduna illa yusabbihu sawana ene subhina bihamdihi yatore allah kala ko wane aduna ene be subhanallah walakin ko woni non la tafqahuna onon kam on pamata tasbihahum chubhina limum لأنه ليس بلغتكم سبو أنني دي مثلا شبهنا لدي حدث أنن دي وانا أمغل مودر إنه الله كان أسيران حليما كو منجو غفورا جافتور حيث لم يعاجلكم بالعقوبة سبو أياتي ناني أن لفت الله وبي أن أتشي أن أندي اللي وإذا قرأت القرآن اللي ستوي أجنجي قرآن آن نلاد الله صلى الله عليه وسلم هسهان دي هفر بين جنو وردو ene jidi bettude mo anani alquran wana ko alo al gondo alquran ma o wana jinsi wana bi ayi ayatin kala aya mo janguda tan dum kam buri tabidde alquran kala jodda hamera pagodo hamera o wi kala aya gondo alquran so tawi wana wi ko idha qara atal alquran andi al o nam be mbiye ko jinsiya nam be mbiye ko istighraq nam tay ko jinsiya non nam kala ay tay ko jinsi li jinsi sadi nam tay ko jinsu sadi kala ay qur'ana nam mo janguda nam ene nafa ko jidda ko kala ko ganniida hen tan nam wana eden biya ay ni bi ni ko kala e kaza nam aye chafarado ko kada e kada nam aye gaddo kay ko en yusuf en izawa gasi lagetel nam hay dum ko antan jangir non antan jaggir non kono sa fibi kay kala ko janguda en nafa dum tan nafa ko fimde mata nam wana hay hol yo
ko fimde ma so ma kala ko pipda o ma nafar o nafaddu naam sabu rasul sallallahu alaihi wa sallam naam alla wi mo khuz min alquran naam alla halani mo hadith kursi naam jaggu e qur'ana naam ma shi'ta naam kala ko jidda naam jaggu e qur'ana naam ngollira dum li ma shi'ta naam kala ko jidda naam kala do jidda e qur'ana jikku naam ngollira dum ko jidda fu naam so neddo alema joni di jeltu du kaso winda mo tabbalida naam so goddare ma sellan winda mo tabbalida naam so goddare ma ne dando winda mo tabbalida fo ne naf naam ha ko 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 to mata naam kono wala ton wala ton manki ko to mato manki yo so fimde ma selli e tabbari ada tan kala ko pibda ko dum nafata naam khuz min alquran ma shi'ta naam ngollida do li ma shi'ta allah wi'ani mo nangu o ay nangu o ala wi ko kala ko jidda e gudana naam jaggu naam ngollira ko jidda fa naam wa kaunu alquran hijaban naam la taade qur'ana naam ko hen go wanande neddo woni nyawdogal hijab ko nawdogal naam satiran churawal laysa min khususiyati sallallahu alaihi wasallam wana kanko ne laad allah tan biya non ala bal lahu wali ummati kanko e kala lenol makko en jamira yo kutar qur'an deke sa yiwiobe wonde windede qur'ana wade ayene harmi ko kanyum woni karmudo ko kanyum woni karmudo kambe budi anduta allah ko moje ko boni obi qur'ana ko nelaal allah wiya non kono wana kanko goto ko kanko haaldo no nyen hen non o ko balli o lahu wali ummati kanko e dendangal deñol makko fof biya kala ko jidda e hutore qur'an ko ne bindere momo e bindere bala talki enenti al mukhlisina labbinde be kama huwa mushahadu wa mujarrabun bayna al arifina ko wi hono ko seeda taw ko jarriba hakkude andube Allah wa adillati sunnati fi zalika ashar hadiseje nela sallallahu alaihi wasallam ko buude dum ne heewi min antukara haale dum ni joglani awli al ahadith en jari non so en jari ko Allah wi nomo do ko ida qara'atul qur'ana so en jari lam o ko ahadiya faama ko aaje tati wonno wadde aaje tati garde sura kahfi suratul nahl na suratul kahf jasiyat na hol dum ulaiikal ladina daba allah ala qulubi wa sam'ihim na wa ja'alna ala qulubi kinna an yafqahu na afara'aita man takhila wa dallahu ala ilmin na andu mbi nyande hen o jangino suratul yasin hayati fa arsina fum la yusiruna na ha en jangiri wana na debe ngadi damal galle makko na allah yuma yo fer na ko jetti leydi na o jangi deedo ayjo jangi yasin hayati fa arsina fum la yusiruna ni binirti na enet men yarim na omaj ayda safi bi ne fimde nelade fimde ne tawayno naam a jangi tan ratiye naam o jangi itili do wadema be lawol mako yo bin jani mo naam hun naam du wete nibinirki naam nibinirki wana hay goori yata naam ala ko be jidda suudade be woni ni yata naam wana hay goori yata naam so tabi ndogida haaji tan ko duwani wasa yidem naam ko duwani tan a yida yinma keddi ben jiima ko duwani ko yata naam tay jonu jidda ko naade bidigo ala saccha naam sa naati bidigo wonde bolde fodi jima ala naata e bidige kono mbi ngonda ko sodde naam be ngala ma haa naam chom bidigo sa timar wa ittudi ko melda fo jaha umma darma o yita naam ano andaram naam mbi sañi be jala ma naam be ngala ma haa yo faamina dambe wi mane yo naam woni Allah wi naam ko ida qara'at alquran so tawi a jangi qur'an ja'alna min bada bainaka hakkune ma wa bainal ladina hakkune be la yu'minuna be gona gonginobe bil akhir al akhir min bada hakkul mu hijaban hedo masturan suran en jiyatama wa ja'alna allahi min badi ala qulubihim berde mabbe akinnatin ombode an yafqahu hada mabbe famde qur'an be famata wa fi adanihim min bade nopi mabbe wagaran tiddeni be nanata wa ida zakarta rabbaka sa jangtima jome fil qur'an qur'an
hadahu kanyum tan yow wallaw gorom be numko ala adbari be cagle men fuuta be doga halewina anu minen a alamu minen woni andube bima yastami'una bihi kebe kedorto qur'ana o kedorto qur'ana iz yastami'una ilayka tuma be kedorto maande ada janga e min gandi kebe keduri ma e min gandi aha e keduri ma ko jalkide wana yidde famde ay wo ilhum najwa non ne setayi be jehi be gundoyi e badoyi yehi be jehi badi gundo be jalti galle o be dewi Allah wi e min gandi kebe kala iz yaqulu zalimuna sabu biira ko heferre be sebe ndu sebe anani awi kambe e sabu yaqulu zalimuna heferre be biira ay wa sebe yehi be dewi be bi in tattabi'una onon kay on dewani illa rajulan sawana gorko mashuran bildar qala ta'ala allabi unzur dar kayfa darabu laka holno be pirantuma alam salatindi be bima ka bilejo be bima ka bildado be bima ka wage be bima ka nalanki allabi fadallu be majji ga pewal fala sadi una sabilan be katanta lawul ko galu kambe yeddube ummital be bi a idha kunna idaman bele so tawi min gonti jie urufatan min gonti dappude a inna lamabuusuna ma min ummitina khalqan jadida min batte tago heso kul wiibe kunu so on jidi andi be badi non ko andi be bi be ngare ne laadal e bi dum e yeso waade no sabataasi ni e ngana wiide a idha kunna turaban mbele so min gonti leydi wa ila kunna iwaman mbele so min gonti iyewa urufatan e dappude a inna lamabuusuna ma min gurtine min gummitine khalqan tago jadidan heso nela de ala jippine ayo alla wiibe wiimo kul wiibe kunu hijara tan son jidi gonte kaaje aw hadidan son jidi gonte jamde aw khalqan wala so on jidi gonte tago fo mi mayak burungo ene mauna fi sudu e becce mon kala tago ngo jiddon wonde gonte gonte mo on ngurtine de Allah wi saabi be non be jondo so min gonti dum ko holko holno way fata yaquluna be biyamo be biyane laado Allah Allah wi mabbe biye man yu'iduna jondo so min gonti kaaji hol dutto min min gonta matalan anani de ngurdam min ngur hol gurtino min hol baawdo wadde non ul wiibe alladhi fatarakum on Allah tangnodo on awwala marratin arwande lawul on gonano hay por li annal qadira alal baj qadirun alal i'adat katan do fuddude ene wawi wuttude bal hiya ahwanu baccu wattude ko wanno buri wedde e wadde taw wata dum non hor tampine koy mo Allah yi saabi be ni sa halini be kaado hala fata yunghiduna ilayka ru'usuhum mabbe jimbin cewde ma koy mabbe be badani ah bon yunghiduna fata yunghiduna mabbe dillin ilayka fewde ma ru'usuhum koy mabbe haawede koy guuluna be gona wiite e jalkide non mata huwa ummi sal bi dan gel holna wanas sebe bimo non ful wiibe asaya ma jo an yakuna qariban taw ko ko malli ama jo laato taw ko ko malli yawma yad'ukum nyalawma alla noddi on ummaade goble e demgal israfilu fatastajibuna noto don noddanu makko e der goble he bi handihi e yettude alla e yemirore alla watazunnuna cikkon illa bistum on medani wande aduna he illa qalilan sawana seeda sabu kul huli ko jidon ko wa qul bi bani wa qul li ibadi wi jiyabam julbe be yaquluna sabe kalde heferebe yebe kalan allati no gol kongol hiya ahsanu burgol modude sa tawi julbe be ene kalde heferebe yebe kal kongudi moj oto be kalde mabbe kongudi bondi de wonno be do ko huda andi julbe be ene biyanno be onon ko jeygol padon onon kon malkisal julbe ene biyanno be allabi ala kalane be kongudi bel inna shaytana sabu shaytane yanzagu bainar bainahum hakkul mabbe inna shaytana shaytane kana latanima lil insani wanande neddanke aduwan ko ganyo mubinan penyen don ganyo rabbukum jomon a'lamu bikum kanko buri andude on
in yasha asaw wala ma yarhamkum o yurmo on o jaban on tububu ya aw walla in yasa asaw wala ma littudon yu'azzibukum o lepto on o wara on ko on hefere bo nan on jeego wa ma arsalnaka allawi min lanima an muhammadu alayhi mabbe wakilan ka boylata ka baylado alhadi sam bawnaade alhayi ngongnin alla ala wa rabbuka jome a'lamu kan ko buri andude bi man fis samawati wal ardi ben won be asamanuji ben won be leydi allah wi min buri andude ben wala gada faddalna wallahi min burni ba'dan nabiyina yogay annababe ala ba'dina yoga be do min kalde mumen kongole kongol be do min burniri dum en cehilagu hakkune amene mumen be do min nawi dum en dow asamanuji wa atayna dawuda min dokkina annabi dawuda non zaburan deftere ne wiye ni min dokki annabi dawuda wo de defter ni we zabur min dokki mo dum biya ma simore defter daawude ne de wonno kambe hefere be girdi defter annabi daawud defter makko wodi ko temedere chafadde ju simore simore fo bunde juude e defter he rubu min alquran fa na bal quran bunde hen rabbide e ba masalan وأكثرها قدر سورة إذا جاء نصر الله قرنها رب الدفوق إذا جاء نصر الله هي وكفرت أمتان وكلها نون دعاء ويامنون كان قير دفتر مكو كان ففوق دعاء وتحميد جتا لالله أكدقي على دفتره وهرمي على دفتره فرلا على دفتره كيرين على دفتره نياوج على دفتره ففوق على دعوة تنوني قل ويبي ادعوا الذين ندبن زعمتم بنغادي دون كو الله بمن دونه كو وانا الله ند ملائكه ونبي دون كو الله ند عيسى ان عزير فلا يملكون بكتنتا كشف الدر كنتو دلور انكم غامودن ولا تحويلن بكتنتا ويلي دلور او فيدي مو غودبي be bawa ittude sumi adde mon be bawa ittude be no bangi gon be bawa ittande on be bawa wattude bangi goddo hen dum non nodde be yembalon ulaiikal ladina be ngoni ben yad'una be noddo ton be noddo be noddo ton de woton be biidon ko allah be mon beedi be biidon ko allah mon hono malaikaaji el zubayr en uzayr en isa en be ndi kam yabtaguna en dabba ila rabbihim fiwde jumen al wasilata jokkorga be ndi kam jidi ma Allah de Allah on kam son jida ngandumbe dewdo be kam ne jidi mallaade Allah e be dara ayyuhum hulfu e mabbe aqrabu burowo ballade fewde Allah wayarjuna e be jortine kay rahmatahu yurmende Allah wayaqafuna be kulline kay adabahu lefte Allah ndike be ngona Allah Allah la ko huli wala ayyo pabli yanam de sura de litr musul galah ngi landa manna min dem gadda إن عذاب ربك أيلت جوم كان لا تمن محظورا قدنتت وإن من قرية على وريو ورو إلا نحن سونا من مهلكها من جكر بهلكتهم قبل يوم القيامة أو قبل يوم القيامة كأدي درغول درغا وفي وريو ورو ونغي أدنه ممن كلكدم كأدي درغا درف ممن كلكدم aw mu'azzibuha wallakum min ngoni laptop wurongo adaban tashadiran chatude kana zalika sabudum don latiba fil kitabi talawhul mahfuz maskuran nawinda wama mana'ana hadani min an nursila bil ayati min gaddata kawnide debbe biyo min gaddu kambe heferebe be tebe bima toujours ya adduhune ya adduhune anelan alay addum do wala min dum do wala min dum do hadani min addude dum andi wonde be bi yo nelad alla egginan be kaaje de ndum bi yo nelaado wurtan be maybe mabbe fo be kali ha heewi Allah wi mi hada be nelaado on yidi be mi adda dum nelaado yidi yo addu yo addu yo pam wana en runki ala wana en runki addu dum kono non en jeya e aadaaji Allah tabaaraku wa ta'ala so tawi o addi hawni ne so joomu en calima o halkal leñol ngol fof leñol nelaat ala no mo foden dum joodaade ha yawma qiyamati taw kalkara ngasara hay so wodi hen waraabe wada heddi be tan leddi keddi di mum kala hen leñol o halku dum ha laabi wona annabi god oy wa ma mana'ana hadani min an nursila min naldata bil ayati kawni de biide illa so wana non an kazzaba fennino biha e kawni al awwaluna ajnad min kalkilumen
anna min jida dum do wa atayna sabu min dokkino samuda de ni wieni anna gata min dokkino benne geloba mubsiratan geloba wa hawni de ganda ko fenje fa zalamu be jeddi biha e geloba ba mi akbakalka wa ma nursilu bil ayati min neddirta kawni de illa takhwifan so wana hulbindi jiyabe ngogdina be ngogdina wa zkur jamtu idulna lakatumani min biyanma inna rabbaka jami'a hada bin nasi wande umu filti yimbe beta bange gandal e hatta kambe fobbe ngoni koy tamande Allah halam be dum hoto hul hay goto Allah woni deena way bane mabbe fama ja'alna ru'yata allawi min badani ar-ru'ya koydul allati no gol arayna kan gol min kolluno ma jammal isra illa fitnatan so wana taw ko jarabu ya lin nasi wanande makkana be penni be jartodini ne biida be wande yi asaman jirbe artibe penni be jartodini be ngonti hefere wasa rasal mal'una likki kudaaki fil qur'ani gunte qur'ana hono sajartu zaqumi andi fudi koy hakkuni jahannama Allah wi min badri kin kedi min kaldi ko jarabu ya mbele be jedda be biya jeygol ne duppa masalan likki holno jeygol funnirte likki be jedda be du waawa wande wonu khawbifuhum Allah wi e min kulbinirebe likki ki kono fama yaziduhum beedani be kulbin gongol illa duqiyanan so wana bewre kabiran mawdi.